Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, hettiyankooɓe dental men, Dental Diine TV, ko salminde gooto kala e mooɗon e juuraade gooto kala e mon e bismaade on e yeewtere men hannde. Hannde noon eɗen bismi koɗo meɗen tedduɗo biyeteeɗo Arɗo Njiim. Kanko njokkondirten, o yeewtana en. Nde wonnoo ko téléphone, njiɗɗen ko somo haala, mbaasen taƴde mo, o haala tan gila fuɗɗoode haa wortoode. Mbaawen nande ko yiɗi haalde ko e ko yiɗi famminde ko. On sahaa nanen, paamen. Ko Ceerno Arɗo hannde woni bismaaɗo e jamma hannde o. Ceerno Arɗo, jam hiiri, a salminaama, a juuraama. A bisimilla ma e yeewtere men hannde nde. Ko ngaddanɗaa banndiraaɓe meɗen? Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ceerno Yaya, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e nelaaɗo makko, en calminii denndaangal banndiraaɓe fof, gooto fof innde mum e yettoode mum, ngonka mum e golle mum. Ñaagaade Joomiraaɗo nde waɗanta en jam e cellal. O sellina, o semmbina, o newnana ɗaɓɓooɓe, ɓilta ɓilinooɓe, joŋta joginooɓe, sellina ñawɓe, jaaccina ɗanniiɓe, barkina dewle men, wuurna ɓesnguuji men, momta bakkatuuji men, yaafo maayɓe men, waɗana en kumtal haajuuji juutɗe balɗe moƴƴuɗe battane. Banndiraaɓe tedduɓe, denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe Dental Diine TV e weltortooɓe Dental Diine TV, min musidɗo mon Arɗo Njiim, gorko mo Kaolack Ndangaan, mi salminii on, mboɗo ndaara jam mon. E arde nootaade kadi no wayno noddaango ɗimmo, musidɗo men Ceerno Yahya Ly, mbele eɗen njeewta ɗo ko faati e joljole aduna. Ɗum ɗo noon, eɗen nganndi, banndiraaɓe tedduɓe, en naatat tan e mbunndi mbunndi e yeewtere nde. Ko adii fof, banndiraaɓe tedduɓe, en njii e leydi men, leydi Senegaal, ko en meeɗaa yiide, ko en meeɗaa nande. Sabu gila indépendance haa ñalawma hannde, no wayno parti laamotooɗo, woni lannda laamotooɗo o, ko laamotooɗo tan, lanndaaji lunndiiɗi ɗi, ko ɗi lunndiiɗi tan. Kono jooni en njettiima ɗo nganndanɗaa hoore ma, lannda laamiiɗo o, kanko e hoore makko rutti woni kadi lunndiiɗo. Ina haawnii noon, haawaani Allah. So tawii président de la République dari wina nodda majorité Assemblée nationale, woni keeweendi Assemblée nationale, woni Pastef. Te kamɓe ngoni jaagorɗe suudu sarɗiiji leydi men. Kamɓe ngoni nulaaɓe suudu sarɗiiji leydi men. So tawii ɓe njettiima, alaa ko wonata yeewtere maɓɓe, mbele ma rokku kaari, ma rokku Sonko waɗa candidat, walla ko aan watta candidat. Ɗum ɗoon, banndiraaɓe tedduɓe, mbele ko naamnal? Ɓe ndotti ɓe mbiima kadi, mbele ma fus Assemblée nationale walla fusata Assemblée nationale? Mbele aɗa jogori wonde candidat aan e hoore ma, walla a jogoraani wonde candidat aan e hoore ma? Ko ɗum ɗoon députéji ɗi naamni mo. Ete kadi, ko ɓuri muusde ko fof, so tawii kanko président de la République, omo renndina yimɓe parti makko, eɓe kaala ko faati e geɗe maɓɓe, ɓe kaalaani ko faati e geɗe leydi ndi, ɓe potaani hawroyde palais. Ɓe potnoo ƴeewde ko nokku goɗɗo, so stade, so tawii ko kamɓe ngaddi nokkuuji goɗɗi, hôtel, ɓe kawroyo toon, ɓe kaala heen haala maɓɓe, tawa wonaa e nder palais de la République, ɓe njooɗoto eɓe kaala, enen ko mbiyeten kecce maɓɓe ko nawaraani en. Jooni ɓe naamniima mbele aɗa jogori woppude Sonko o wona candidat. O wi kaan haala suwaa taw. Suwaa taw yontude haaleede. Ɓe mbii mo mbele Assemblée nationale o ma waɗ mo dissoudre, ma lim mo. O wi, "Eey, so tawi mi ƴeewi, mi tawi ko ɗum woni ɓural, ma mi lim. So tawi noon mi ƴeewi ko woppude, mi woppa." Ɓe mbi mo, "Jooni mbele aan e hoore ma aɗa jogori wonede candidat?" O wi, "Eey, so tawi mi ƴeewi wonde candidat am kadi ɓuri, mi wonat candidat. Kono so tawi kadi mi ɗuminaani, kono ɗum ɗon fof yontaani." Ɗum ɗon fof kay firti hannde so tawi en kaali ko laaɓi hankadi. Te noddaango ngo, kanko Sonko e hoore makko, omo jeyanoo e notoyinooɓe he. Kono noon, jaabol ngol bettiiɓe kamɓe fof, kamɓe fof. Ɓe cikkatnoo ko mataw so ɓe njaade Sonko, ɓe njetti, ɓe kaaliima, ma on jogo kulhuli yaatira caggal. Kono noon, Allah waɗi o jogi cuusal makko e caasal makko e jaambaraagal makko, o rutti, o holli ɓe no wayno, ahan, anande, so tawi ko oɗo ngaranɗon pour wonde Sonko, ngaranɗon pour wonde candidat, haala mum kaan haala suwa taw yontude tawo. Te kadi eɓe kuli no wayno élection anticipée woni jooni 2027, woni élection locale, woni maire uji ɗi e conseil départemental uji ɗi, eɓe kuli assemblée o liɓe, no wayno élection ji ɗi mbaɗe. Holko saabi omo fusa élection, omo fusa assemblée o? Parce que a woni président de la république, aan e hoore ma. Hay député gooto a alaa e leydi, hay député gooto a alaa baawɗo daranaade ma, baawɗo haɓtanaade ma, baawɗo haalde geɗe ma, baawɗo jojjidde hujjaaji ma, a alaa ɗum. Nde mbaawata laamaade ko ma liɓa on assemblée, élection ji mbaɗe, kanko Sonko so yiɗi o darna, anande, liste makko, Diomaye darna liste mum, jiɗɗo fof darna liste mum, e on sahaa so ɓe njehi, ɓe pecca, no wayno député ji ɗi, e on sahaa kanko e hoore makko o daña député, e nden jonde makko wawata laataade. Kono noon so tawi omo laami, no wayno hannde gonɗo primature woni premier ministre o laaɓi hankadi haa laaɓi cer, ɓe mbeldaani. Assemblée nationale o alaa toon konngol, no wayno kanko ne so tawi o yiɗi liggaade, liggey o dañirta noon liggori ni. Ɗum ɗo noon kadi ɗeen caɗeele wonaa hannde caɗeele Diomaye e Sonko, kono ko caɗeele e leydi Sénégal. Leydi Sénégal, duuɓi 2 gila ɓe ngari pouvoir haa ñalawma hannde, ko geɗe maɓɓe tan, geɗe partiji maɓɓe tan, Pastef tan e geɗe maɓɓe ɓe kaalata, ko ɗum ɓe lijjitta, ɓe meeɗa lijjitde ko faati e Sénégal. Hannde caɗeele ɗe keewi, en njii nguura ka ɓeydiima, sukaaɓe nani cari na naata e laaɗe, na maaya e nder maaje. Anande, bon, hankadi yimɓe fof paayi, hay gooto anndaa ɗo fayi. Anande, warngooji ɗi keewi, musibbaaji ɗi keewi, ɗum ɗon fof hannde wonaa ngoƴa maɓɓe. Ngoƴa maɓɓe ko no ɓe laamori, no ɓe njokkiri laamoraade. Ɗum ɗon noon ko jubbannde, ma en ngartoy heen kadi ko ɓuri yaajde. Bon, so tawii kadi en ngartii kadi Farba Ngom, Farba Ngom tuumanooma ko wayno 145 milliards wiya ko wujji. E on sahaa, ɓe njehi, ɓe ƴeewi, kono woni lebbi 11, ɓe ƴeewi, ɓe njiyaani hay dara. Nde ɓe njeewi, ɓe njiyaani hay dara, juge o e hoore mum dari wi, "Min de, on tuumiino Farba, kono mi ƴeewi Farba, mi yiyaani e Farba hay dara. Mi waawaa nanngude Farba." Jooni ɓe ndutti, na wayno ɓe mbi, jooni o wi Farba e Tahirou Sarr ko ɓe yaltooɓe. Nde o wi Farba e Tahirou Sarr ko ɓe yaltooɓe, ɓe ɗacci Tahirou Sarr, Tahirou Sarr yalti, ɓe nanngi Farba. Ete Farba nanngiranoo ko Tahirou Sarr. Farba nanngiranoo ko Tahirou Sarr. Wiyaa ko Tahirou Sarr naanni e compte Farba, kono wona miliyaaruuji 145. Nde ɓe ƴeewi nde, kanko Tahirou Sarr ɗo ari, o laɓɓini haa laaɓi Farba, o holli ɓe kadi ko kaalɗon ko ɓuri ɗum ko naati e nder compte Farba, kayitaaji mum nani. Kono noon hay mbuuɗu Farba jeyaa heen. Farba ko courtier tan, ko nuleteeɗo na yaha. So tawi coggu waɗi, o daña heen commission makko. Ɗum tan woodani mo heen, kono hay dara woodanaani mo heen. Eeyi, kaalis o ko kaalis laaɓɗo, ko kaalisam, ko miin jeyi. Ete kadi so ɗum ɓenni, onon, leydi Sénégal ne joganii kam 600 milliards. Sabu, anande, donɗo, neɗɗo fof rona moƴƴi mum, ronata bonɗi mum. Onon ndoni Makki, onon mbaawi, onon ndonata moƴƴi makko e bonɗi makko. Ɗum ɗon fof noon e waade noon, kanko Tahirou Sarr o woppa Farba nannga. Ɓe mbi jooni, min nanngirma ko portable ɗiɗi. Portable ɗiɗi ɗe nanngaama kono no balɗe 10. Anande, kamɓe njogii portable ɗe. Avocat Farba alaa ɗoon, neɗɗo Farba alaa ɗoon, hay gooto, kamɓe tan njogii balɗe 10 eɓe njogii portable ɗe. Jooni noon, nde ɓe njogii balɗe 10, ɓe mbi ɓe puɗɗi woni Yacine Fall. Yacine Fall, ministre de la justice. Kono noon o wonaa ministre Sénégal de la justice, ko ministre Pastef. Parce que ko militant Pastef, ko responsable Pastef, gooto e mawɓe Pastef, ɓe ngitti, ɓe mbaɗi ministre de la justice. On jooɗanii toon ko Pastef, jooɗanaaki Sénégal. On, so tawi on wonaa procureur waɗi déclaration, wonaa juge waɗi déclaration, wonaa substitution waɗi déclaration, ko ministre de la justice e hoore mum kañum jooɗoto, wiya, "Min ƴeewi, min keɓi portable Farba, tan min tawi heen kaja o e kaja o e kaja o." Ɗum ɗon naataani hakkille, sabu eɗen nganndi ɗum so woodi, so woodi hannde, kala ko woni heen ina waawi wiyeede ko kamɓe mbaɗi heen. Jooni noon, nde ɓe mbi, ɓe nduttiima avocat o, ɓe mbi yo ñaaw, avocat o wi ma, "Aha, mi waawaa ñaawde mo." Nde ngaddoton addude mo ɗo nde, ngaddirnoɗon mo ko kaalis, o wi o wujji kaalis. Min ƴeewi, min tawi kaalis o kam woodaani, woodaani. On ngaddi portable. Ko député o wonno, nde ngaddoton mo nde, on ngittuno unanimité parlementaire makko. Woni suddaare teddungal makko, on ngittuno, ngadduɗon. Jooni noon, haa jooni ko député, ko député haa jooni. So on njiɗi kadi min ñaawa mo, on nduttoto Assemblée nationale, ngitton suddaare nde, ngaron. Ɓe ndutti, hatta ɓe noddi mo Assemblée nationale, woni de o nawori deftere nde. Wonti kaydi koyeera e maɓɓe, koyeera e maɓɓe, kono noon ɓe mbaawaa ruttaade caggal, sabu ko Sonko nuli ɓe, ko Sonko nuli ɓe ko sellata ko maɓɓe mbaɗa ɗum tan. So ɓe maaya, so ɓe nguura, ko ɓe mbaɗa ɗum tan. Ɓe tuuma Farba, ande ɓe pawa ɗum ko woodaani, ɓe takka ɗum ko woodaani. Kono noon o haali, o wi, so tawi mi heɓi portable e nder carcéral, woni nder kaso, wonaa min keɓɗo portable o naamnete, naamnoɗe tottuɗo mi portable o. So tawi noon Farba jooɗiima wi naamnoɗe tottuɗo mi portable o, selli hankadi wonaa Farba totti mo kaalis yo soodan ɗum portable walla nuli mo yo addanu ɗum portable. Alaa, ko kamɓe totti on portable mbele yo tottu Farba, mbele ɓe mbaawa dañde e makko laawol. Ɗum woni ko laaɓi ko. Kono noon, eywa, jooni noon, so tawi ɗum ruttiima, kanko mawɗo jaagorɗe o, woni Ousmane Sonko, so tawi o wi omo yaha Assemblée nationale, aduna fof no heɗii mo. Alaa fof ko haalata e Assemblée nationale, sona ɓeen borjoŋeeɓe, nervi en, wonaa policier ɓe, ko yimɓe saay-sayeeɓe, borjoŋeeɓe, yimɓe o nulno Assemblée nationale yo ɓe mbar sukaaɓe ɓe. So tawi kanko e hoore makko, kanko wi ko kanko nulno, anande ɗo leydi ndi fof no fotno daraade, hannde ɓe yo waɗ démissionné. Parce que crime contre l'humanité o waɗi. Anande o boomi heen yimɓe, o gaañi heen, barmini heen yimɓe. Donc noon, te wonaa ministre de l'intérieur, wonaa ministre haydara, ko kanko e hoore makko dari wi ko min nuli toon, anande ko wiyata alkateeɓe ko ngonaa alkateeɓe, sabu yaaɓe université ɓe, ɓe ngonaa alkateeɓe. Alkaati na jogii formation, na anndi ko watta, ɓeeɗo njaha omo na petta jakartaaji en, na mbeddo jakartaaji en, na ƴefta sukaaɓe rewɓe no ngonno, to ngonno toon, na mbeddo toon lacrymogène uji, anande ɓe ko asthmatique en, ɓe ngonde rafiiji goɗɗi. So tawi o dariima kay kanko o qirliima, o wi no wayno ko kanko nuli toon yaaɓe toon ɓe. Ɗum leydi ndi fof no fotno daraade haɓo mbele o tello. Bon, ɗum kam ko huunde e laamde. Geɗel ɗimel ngel, kanko e hoore makko, kanko darino, wi jooni no wayno jannginooɓe ɓe, eɓe poti, ko ɓe njoɓete e leydi Sénégal, kono famɗi eɓe poti ɓeydaneede e geɗe. So tawi kanko darti jooni, o wi ko jannginooɓe ɓe mbonni jaŋde nde, no wayno ɗon kadi hakkunde makko e jannginooɓe ɓe, ene nde o addi luural. Luural ngal noon, o yehi kadi haa e njoɓɗele maɓɓe, o taƴi. Ɗum ɗon noon, oɗo, no wayno sen ƴeewi hannde, wonaa jam o yiili e leydi ndi. Kanko, o duncata tan ko musibaaji, o duncata tan ko jeynge, kono noon, ma taw moƴƴere e dowuuji gonɗi e Sénégal ɗi, ɗum tagi haa jooni yimɓe njaabaaki tawo e ko noddata ko. Kono ñande fof, yimɓe ɓe nootitiima e ko noddata ko. Eɗen nganndi ɗum ma mus no feewi. Ɗum ma mus no feewi. Bon, o rutti kadi, kanko e hoore makko haa jooni, Assemblée nationale, no wayno e ngol kam, nde o yehi nde, Anta Babacar Ngom naamnii mo naamne pattamlame, naamne ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗum kala Sénégalais lambda, ko miijo ma, sa darinooma ɗon no ko ɗum naamnotoɗaa mo. Onon de, kono noon, holko waɗi no geɗe rewɓe ni yaha ina yenna, ne yenna Anta Babacar Ngom, yaha haa ɓe njatto, ɓe ƴatto Anta Babacar Ngom. Ɗum kadi ko huunde hulɓindiinde no feewi. Parce que député à l'Assemblée nationale, vraiment foti jogaade ko argument, foti anndude ko leydi, foti anndude ko sarɗiiji, foti ko daranaade leydi, foti ko jojjitande leydi. Kono so tawi député à l'Assemblée nationale, nulaaɗo suudu sarɗiiji, so tawi alaa ko watta, so wonaa huccitde e honorable député hono mum ina ƴatto yummum, ina ƴatto bammum, no wayno oɗo, o Assemblée nationale ina foti ƴeewteede. Ɗee ɗoo geɗe fof hannde mbaɗi e Pastef. Nden noon, ngannden ko Pastef woni laamu Sénégal jooni. Pastef, so tawi a wonaa Pastef, no wayno ina yaha a jeyetaake ni e nder leydi Sénégal. Ɗiɗo musijaaji fof no wayno njehi Assemblée nationale. Kono noon, kanko Diomaye e hoore makko de, o dartiima no feewi, sabu kanko no o noddi yimɓe makko batu pattamlamo, mbele yimɓe makko kawra e on sahaa, kamɓe ne ɓe pewjida holno ɓe ndarorto. Nden noon mbiɗen, duuɓi ɗiɗi ko leydi ndi yahata ko e jooni, hay sahaa gooto ɓe meeɗa miijaade ngoƴaaji Sénégal en, hay sahaa gooto ɓe meeɗa miijaade no Sénégal yaarata yeeso. Kamɓe ɓe miijorto tan ko kamɓe koye maɓɓe, holno ɓe njooɗorto, holno ɓe ñiiɓirta, te feere fof feere ɓe mbaɗi, ɓe njiɗi tan ko ñiiɓde. Jooni noon, so tawi en ɓe rutti ko ɓuri hulɓinaade kadi, no wayno, so tawi o naati e geɗe debbati gorkati, geɗe debbati gorkati ɗe ko heewi ina fadanoo e makko, o haala heen. Kono noon, so tawi o haalaani heen, o woni kay ko yennude mawɓe Jamra. Mawɓe Jamra, so tawi o woni koye yennude ɗum, te on dari ko haɓaade, no wayno debbati gor jigéen, dari haɓaade haa no wayno debbati gorkati, sharia lelne e mum, waɗe peine de mort, waɗe ko criminalisation. Crime noon, so a nani ko war hoore, nanngaɗo heen fof ñaawe, ñaawoore war hoore. Waɗa heen ko peine. Peine, ɗum ko gujjuɗo en, jamfiiɗo en, waɗde geɗe ɗuminɗe ɗe. Onon, eyi, bon, ɗum ɗoon. Jooni noon, ça veut dire que so tawi neɗɗo o wujji walla o feni, o jamfiima e geɗe baaɗe ni, geɗe cewɗe ɗe, so tawi o nawaama, on nawete ko prison. Prison ko haa o dartine seeɗa. Kono noon, so tawi noon joomiraaɗo o, neɗɗo o, o war, walla o waɗi geɗe tolniiɗe e warngo, ñaawaaɗe geɗe warngo, parce que yettaade e debbo tawa wonaa e mbelamma mum, anande ɗum waɗaama criminalisé, yehina haa nguyka jawdi waɗaama criminalisé, kono haydara rewaaka. Ɗum ɗon so tawi joomum nanngaama ko camp pénal o nawete. Camp pénal ko peine tono o leynoɗo, on peine ɓuri juutde. Nde noon so tawi kanko e hoore makko o wi, jooni noon, ɓeen wiyeteeɓe ko goor jigéen en, hannde dossier médical mumen oɗon mbeddo e ɗum e mbedda, taw ɓeen oɗon kaala, ɓeeɗo no ngondi sida, ɓeeɗo no mbayni, ɓeeɗo no mbayni, taw ɓeen ɓe kaala toon ɓe, eɓe njogii rewɓe, eɓe njogii jinnaaɓe, eɓe njogii sukaaɓe. Anande hannde rewɓe maɓɓe mbaawa yaltude ndaara, sukaaɓe maɓɓe mbaawa hay janngoyde. Ɗum ɗon noon hannde hay gooto rokkaaka e leydi he huccidde e neɗɗo, aɗa wiya ɗum, ɗum ɗo ka, ɗum ɗo walla ɗum ɗo ngonduɗaa, ɗum ɗo ngonduɗaa. Ɗum kala baɗɗo ɗum laawol yana e dow ma. Ɗum so tawi o wii noon, o holliti kanko e hoore makko na wayno kanko e hoore makko na wayno o jaɓi, o gooŋɗini, hankadi o rimɗini goor jigéen en. Dañi caɗeele kay ko enen wiyooɓe eɗen kaɓo goor jigéen, te ɗum kala nanngaɗo en, so a reenaaki kadi kuugal ma rewne ma. O yurtima, o yani Mame Adama Gueye mo Jamra. O yani Mame Adama Gueye mo Jamra, o wi Mame Adama Gueye ƴefti liste goor jigéen en totti, anande, procureur. Tawa Mame Adama Gueye nawani liste o, parce que Mame Adama Gueye darima waɗi conférence de presse, wi o feni, Allah fennimo. So tawi noon o wi o nawi liste, yo yaa o addoye liste o. Anande, kañum hulani hen, dogani hen, dayani hen. Anande, kono jooni noon yaha kanko hannde o yiɗa haala goor jigéen en haale, parce que ko ɓeen o wondi, ko ɓeen o jotondiri, ko ɓeen mballi mo e jawdi haa o yetti ɗo yetti ɗo. Eɗen nganndi nde ngonɗen opposition, wiyeteeɓe Sàmm Jikko Ji, anande, e pelle goɗɗe, kamɓe fof ɓe ndariima eɓe mbiya Makki yiɗi ko dagnuɗo ɗo goor jigéen-yaagal. Ɓe mbaɗi délégation ji maɓɓe mawɗo, ɓe njehe seernaaɓe, ɓe njehe hilifaaɓe, baŋ yo baŋ, haa Makki huta heen, Makki yawa heen, Makki aña heen. Ɗum woni ko liɓi Makki kon. Kono noon ɓeen wiyeteeɓe ko islamologue en, anande, tawa sa woodi ko doga islamologal, sa logganiiɓe tan, ɓe ɗacca laawol, ɓe naata e ñaako. Ɓeen hannde, ko wayno Babacar Mbuub en e waaɓe noon, hannde haa jooni ɓe cuusa. Ana Alioune Sall en, kamɓe fof ko heen ɓe ngonnoo, kono hannde hay gooto e maɓɓe suusa yaltude. Holko taki suusa yaltude? Kaalisaaji ɗi ɓe tottanoo eɓe mbaɗa campagne ɗi, ko kaalisaaji goor jigéen en ɓe tottanoo, eɓe mbaɗira ɗum campagne, eɓe mbonna innde Makki. Anande, wone seernaaɓe heewɓe keɓi e ɗin ɗon kaalisaaji, jumaaji, khutbaaji fof ɓe mbatti ɗum e Makki. Anande, tawa noon Allah yiyaani nelaaɗo, Allah o seedaaki. Ɗum ɗon, enen eɗen nganndi ɗum fof woni e nder leydi he. Kono noon ɗum fof waade noon, hannde so tawi en kaali goor jigéen, ma en ngar kadi e taarih gooto ko faati e goor jigéen, woni debbati gorkati. Ɗum noon eɗen nganndi e hitaande 2015, tuubaako gooto imminooma France, ari Sénégal. Ndeen hitaande 2015, woni 2015, tuubaako ari ɗo. On 2015, taw Sénégal ina fuɗɗo wiide na yalta e sida. Haɓi e sida, haa wi ina yalta e sida. On tuubaako nde o ari nde, o wiyetee ko Pierre Robert. Kanko Pierre Robert, kanko fof ɓuri jaasde e tuubakooɓe. Anande, sabu nde o arata nde, kanko ko debbati gorkati. Geɗel ɗimmel ngel, omo wondi e sida. Kono nde o ari nde, o yiiloto ko debbati gorkati en kadi wonduɓe e sida. Nde o fuɗɗi heɓde yimɓe, ko nden o fuɗɗi darnude, na wayno nokku gooto, omo wiya ɗum l'ombre de la rue, ɗum woni mbeelu laawol, walla ɓuuɓri laawol. E nder l'ombre de la rue o, na wayno o waɗi heen galle gooto ne nder toon. Noon on galle wiyetee ko école, école o wiyetee ko patron du mal, woni noon kilifa musibaaji. Jooni noon, kanko tottiri innde nde. Nden e on sahaa noon, kanko inni école o, O wini, o wi école o l'ombre du mal. Jooni noon o yehi o waɗi recruté, o ƴeewi professeur uji. Professeur uji ko liggotooɓe wonɓe université, tawa ko karalleeɓe mawɓe, annduɓe mawɓe, kono ɓeeɗo noon njaari ko fannu lelnde. Sabu aɗa anndi gannde tuubakooɓe kam, ko kala ina heen, ko fannu lelnde ɓe njaari heen. Fannu lelnde nde ne kadi ko lelnde holno gorko leldorto e gorko banndum. Ko ɓeen professeur uji o waɗi recruté. Nde o waɗi recruté ɓeen professeur uji, o waɗi recruté kadi yimɓe woɗɓe ɓe njiiɗa e professeur uji, ɓeen njahata ne njiilo cukalon ngoron. Cukalon ngoron ko dañaani tawo duuɓi 10. Tawa noon ɓeeɗo ko sukaaɓe dardartooɓe e mbeddaaji, tawa walla ɓeeɗo ko sukaaɓe almuɓɓe, walla wonɓe heen sukaaɓe, tawa sukaaɓe jinneeɓe ɓe poccaaki no feewi. Aɗa ɓeen ɓe njahata, ɓe mbadda ɓe professeur uji ɗi, professeur uji ɗi njanngina ɓe no ɓe poti leldoraade e worɓe, so tawii client ɓe ngari e maɓɓe, no ɓe poti leldoraade e maɓɓe. Jooni noon, kanko e hoore makko, te ɓe o suɓii fotɓe leldaade e sukaaɓe ɓe, kamɓe fof eɓe ngondi e sida. Ndeen noon, anniya makko ko so ɓe leldiima e sukaaɓe ɓe, ɓe ndaaɓa sukaaɓe ɓe sida. Jooni noon, eɗen nganndi kadi sida, a waawaa raamde sida ni e ni, ni tan. Sida ko e ƴiiƴam rewata. Mbele kuutorgal ngal neɗɗo o huutori tawa no wonde sida, tawa ko kuutorgal belngal walla ko ceeɓngal, layset en e geɗe baaɗe noon, yetto ƴiiƴam bani Aadama o. Ko wayno layset, sen ƴefti yeru, so tawii gonduɗo e sida femmboriima layset haa layset o moddi ƴiiƴam, won ɗo ɗeeɗi heen, waɗi ƴiiƴam. Goɗɗo ƴefti oon layset, holtoriima no wayno cegeneeji mum haa yettiima teew. Aɗa anndi ƴiiƴe ɗiɗi ɗe, so ɗe njokkondiri, na wayno ina waawi raɓde mo sida. Walla kadi, so tawii ko jotondiral, aɗa anndi, e debbo e gorko, walla gorko e gorko, haa barmande waɗi heen. So barmande waɗi heen, na wayno ƴiiƴam na waawi rewde e ndeen barmande, yetto so debbo o, so gorko o, na wayno raɓa mo sida. Ɗum ɗo noon, kanko ne ko ɗum o anniyini heen, ɗum ɓe nganniyini heen. So tawii ɓe pormi sukaaɓe ɓe, ɓe ngayni, ɓe ƴefta sukaaɓe ɓe, ɓe tottita tuubaak o. So ɓe totti tuubaak o, kanko hoore makko, ɗo to Saly to, omo waɗno sahaa kala, o waɗa organisé ko wayno hiirde ni, o yuɓɓina hiirde, anndi ko e soirée. Jooni kanko omo jogii yimɓe makko tan ɓe o eewitta, anndi ɓeen ko ɓeen mbaddete e sukaaɓe ɓe, ina leldo e sukaaɓe ɓe. Jooni eɓe pilma, eɓe nulda mo filmuuji ɗin. Caggal ɗum noon, o yehiino kadi ɗo Almadi ɗo, o udditi ɗoon kadi nokku goɗɗo. On nokku ne kadi na wayno o renndinanno ko sukaaɓe e yimɓe eɓe leldo, na wayno o ƴefti ɗoon appartement, ko ɗoon o nanngano, o nawa kaso. Kono wonde mo nder kaso haɗaani, haa jooni omo yoɓa, na wayno appartement gonɗo Saly o e appartement gonɗo Almadi o, ɓe o ƴefti ɓe, ɓeen na njokka golle mumen, na ngollo. E ngal nanngal, na wayno he formateur gooto ne wiyee Hamad Amal Lo, kanko e hoore makko o nannganooma heen. Nde o nannga, omo nanngida e sukaaɓe njeeɗiɗo ɓe nganndanɗaa omo holla ɓe no omo janngina ɓe lelnde, taw ko worɓe. Kanko e hoore makko, nde o naamnaa nde, o wi kanko e hoore makko ko kanko woni debbo Pierre Robert. Nde ko wiyata Wubi. Wubi e ɗemngal maɓɓe, kamɓe woni debbo, Yoos woni gorko. Ɗum noon kadi, kanko Amad o, o nannganooma heen. Caggal ɗum kadi ɓe nanngiino heen biyeteeɗo Malick Sène Guèye. Kanko Malick Sène Guèye kadi, ko ɗo Wokam ɗo o nannganoo. Kanko ne nde nawa galle makko, galle o winca, ƴeewa, tawa toon ko robboji rewɓe tan haa heewi, robboji ɗi o ɓornoto. Kanko ne kadi ko Wubi, ko debbo e nder geɗe maɓɓe he. Ko no wayno kamɓe, so a ƴeewi, ɓe mbi Pape Cheikh Diallo ko Wubi, Djiby Dramé ko Wubi, ɓen ɗon fof e nder gonaangal maɓɓe, ko ɓe rewɓe, ko worɓe leldoto e maɓɓe. Enen, ewa, sabu so tawi kadi, caggal ɗum, ɓe nanngi goɗɗo kadi, biyetenooɗo Boubacar Suesti. Eyi, on kadi no wayno kadi on haa jooni kadi ko debbo Robert ko Pierre Robert. E message uji makko kadi tawama hen biyeteɗo Biram Senghor. Biram Senghor o ne kadi nde nanga on yahata nan yiiloyo sukaɓe, nan nanga sukaɓe. Ko ene wonde Babacar Diallo, on ne kadi yahata na yiiloyo sukaɓe, na adda. Ɓeɗo fof noon sukaɓe na wayno ɓe gonda e maɓɓe. Ɓe gondi e ɓeɗo sukaɓe. Ɗum ɗon ko gila 2015 ha 2025. Ɓe gondi ɓeɗo sukaɓe, sukaɓe ɓe gonti joni hankadi sagataɓe, gonti mawɓe. Hande jottodire e hewɓe, jottodire e rewɓe, jottodire e worɓe. Nden noon ina eɗen gandi ɗo e nder leydi Sénégal, seɗen gandi ɗum, seɗen ganda ɗum, feccere leydi ndi fof no wondi e rafi biyeteɗo sida o. Ɗum ɗo noon ina moƴƴi yimɓe ɓe ndento kadi, yimɓe ɓe mbatta hen hakkille e ɗen ɗon gueɗe. Ɗum ɗo noon so tawi ɗum ɗon fof rewi e nder Sénégal, ɗeɗo gueɗe fof naati e nder Sénégal, ha ko giɗoɗen haalde ko, anande ma en jokku kadi yewtere nde ha juuta. Anande so tawi ɗeɗo gueɗe fof ndewi e Sénégal, hande so Premier Ministre darima, ala ko haalata sona wonande ɓen ɗon gorjigen en, ɓen ɗon jogiiɓe sida, ɓen yahoɓe ina ndaaɓa yimɓe gila duuɓi e kitaale, eɓe ndaaɓa yimɓe. Ɓe ɓe ndamno ɓe, ɓeɗo maayi njehi, ɓeɗo aduna men boni firtima, ɓeɗo galleji men pusi. O rutto o wiya ɓen ɗon yo ɓe cuure, wata hay goto haala haala maɓɓe. Anande eɓe, sabu eɓe jogii jinnaɓe, eɓe jogii rewɓe, eɓe jogii sukaɓe. Mbele nde o haalata ɗum nde, kanko e hoore makko, o miijanoki ko Farba e hoore mum, kañum ne ina jogii jinnaɓe, ina jogii rewɓe, ina jogii sukaɓe. Alioune Sall, mbele ala jinnaɓe, ala rewɓe, ala sukaɓe? Darade, anande, nde daroɗa, tuuma neɗɗo o nguyka, tawa koye fenande. Mbiya neɗɗo o wujji, tawa koye fenande. Nangue, soke, lebte, anande, tawa noon Allah yiyani, nelaɗo Allah o seedaki. Ho, Farba, daroɗa e aduna fof, daroɗa, mbiya mawɗo kellifaɗo, julɗo, dewo Allah, jokkowo enɗam, daroɗa pour bonnude inde mum. Ala fof no mbawɗa bonnirde inde mum e dow leydi, sona aɗa takka ɗum, mbiya na yaaha na yeeɓa pornoji. Woni geɗe rewɓe, nde jaapoɗon e haala he, mata ko yewtere nde yaari noon. Kono noon Yacine Fall, wonɗo juumi e yewtere makko. Nde o haalata haala pornoji tawama e portable Farba. Kono noon o wi ko pornoji bawɗi duppude leydi ndi. Pornoji bawɗi duppude leydi ndi. Enen fof eɗen gandi ko woni porno, eɗen gandi kam, anande, gaɗaji tubakoɓe jaafoɗon e haala he, mbawa duppude leydi Sénégal. Porno goto, goto, goto wawi duppude Sénégal woni porno Sonko. To Siwis Bote, on goto wawi duppude Sénégal. Kono so wona on, porno goɗɗo wawa duppude Sénégal. Nden noon so tawi wi tawama toon pornoji bawɗi duppude Sénégal, kamɓe koye maɓɓe yoɓe ƴewto koye maɓɓe. Nden noon eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe, woni hilifaɓe diine ɓe, woni hilifaɓe aada ɓe, woni hay enen politicien en ɓe, hankkadi goto fof ina foti yaltude haala ɗo haala yonti ɗo. So ɗacci ha haala ɓenni, ma yiɗoy haalde tawata ko haala ɓenni. Hande haala ka yonti, yo haala ka haale, daroɗen, daɗoɗen. Ɗum ɗo wona jomiraɗo o immoto dow tello e leydi ara ittana en ɗum. Ala ko enen e koye men mbawata darade, daɗoɗen, jogoɗen cuusal men, guitten ɗum ɗo, kono wona goɗɗo wawata ittande en ɗum ɗo. Ɗum ɗo noon, bandiraɓe tedduɓe, mi salmini on, mi juurima on, mi ñaganima on jaam e cellal, kisal, juude balɗe moƴƴuɗe battane. Ɗum ɗo e na wayno saaha goɗɗo, inchallah, ma en jokku yewtere nde, ha yewtere nde ɓuura juutde ɗo. Na wayno Ceerno Yahya Ly, anne kadi Allah jarama, a yettama, e dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe e weltortoɓe, Dental Diine TV, on calminama, on juurama, on ñaganama jaam e cellal. Ɗo daƴanmi ha saaha goɗɗo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. On jarama. Eyi, ceermen, ceerno arɗo Njiim. Min mbimo wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. E yewtere nde tonngima. Kadi hettotooɓe kettiima, kadi faamooɓe paami. Kadi ko ni woni hannde hiirde jamma nde. Wonno koɗo men hannde ko Ceerno Arɗo Njiim. Kadi min mbaynodiri e mon kadi haa sahaa goɗɗo. On calminaama, on njuuraama. Kadi on bismaama e Dental Diine TV. On bismaama e Dental Diine TV. Mbaɗon abonné, mbele golle ɗe ɓura yaarude yeeso. Oɗon njeeɓa, oɗon ɓennina ɗum e banngeeji goɗɗi haa ɓura anndeede, ɓura faameede. E wonno hannde e jamma he kaɓorɗe, jagguno kaɓorɗe ko musidɗo men biyeteeɗo Abdoul Aziz, omo yette Xumma. Wonno e jaɓɓaade haala ka ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah Yahya Ly. Wonno e jokkondireede e haala he ko ceerno men Ceerno Arɗo Njiim. Min kaari ɗo en haajino wonde. Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Minen ga min njarii, min njaafiima. E haa gonngol, inchallahu taala. On njaaraama, wassalam.